wo ene ɗum ko huunde jarribaande e aada no yaari non. Ko honno woni ñaawre Lislaamu e ɗum ɗo? Allah subhanahu wa ta'ala ko tagay ko faala, "Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar." Allah subhanahu wa ta'ala no o yiɗi non o tagirta, o tagira no o faalira non. Woɓɓe tawa leeɓi ɗin no ɗuuɗi, woɓɓe leeɓi ɗin no fanɗi. Ɗum ɗo alaa batte e ngurndan neɗɗo, ma mayde neɗɗo, ma nawnaare, ma cellal. Fii sonnaajo on tigi on no mari leeɓi, ma mara leeɓi, ɗum ɗon battinta e makko few. Ɗum ɗon science on no holli ɗum. Lislaam on no tabintini ɗum few. Neɗɗo on yo gomɗin o hoolo koddoriyee. Wal imanu bil qadari khayrihi wa sharrihi. Piiji ɗi fof Allah eɓɓino. Si tawi Allah waɗino balɗe on tigi ɗen juuta, kanko gorko on, woni ko sonnaajo marɗo leeɓi o jombi, woni ko mo mara leeɓi o jombi, hatta tuma balɗe ɗen hewti ka lannata o, o maaye. Bi maana ɗum ɗo ko shirk moolanaaɗo Allah hulɓiniiɗo, fiɓugol sifa ɗum wonde o sonnaajo jogiiɗo o alhaali ɗo, mo jombiimo, o juutata balɗe, o maayay. Ɗum ɗon wonaa goonga. Hay jarrabuyee, hay jarribagol ngol no holli ɗum wonaa goonga. Ɓe miɗo anndi sonnaaɓe goo ka amen. Ɓe mari leeɓi, hay ɓe mari waare. Kono ɗum, kamɓe e moodi maɓɓe, ɓe wuurduno ko neeɓi. Ɓe wuurduno haa ɓe nawyidi moƴƴi, ɓe ɓe taanira tantira. Maana ɗum ɗon alaa batte few telen ngurndan ɗan, hatta on tigi jomba on ɗon sonnaajo. Si tawi leeɓi ɗin no ɗuuɗi, no tampiri mo, no feƴƴi aada on, no sella waɗugol lekki itta leeɓi ɗin. Ɓa jooni, no woodi produit ji wujeteeɗi leeɓi ɗin iwa. Si tawi jooni mari sunsungooji, e misal, woɓɓe ara no mari leeɓi, mari karan kambeeji. No waawi ittugol ɗum ɗo. Si tawi leeɓi no ɗuuɗi ka juuɗe gaa, maa ka koyɗe, on tigi no waawi waɗde produit o itta ɗum, haray no dagi, nde wonnoo ko cheynum, ko huunde jeyaande on, konti ayiibe telen ka sonnaajo on, ko tawata ko ayiibe ɗum no waawi ittugol ɗum, haray ella alaa e muɗum. Wa billahi tawfiq. Tiwala on kadi. Na? Tiwala. Nana? Tiwala to, tiwala to. Ɓaawo ko. Nas hadis. موجود. موجود. هذا هو، ولكنه شرك. يعرف الفاعلون أنه شرك. أنه شرك. E aadaaji buy ko wona e waɗeede, katinagol, tasha'um, tiwala, wi'ugol jooni ɗe ñalaaɗe ɗo, ɗe ñalaaɗe ɗo jombataake, ɗe ñalaaɗe ɗo yaltataake, ɗe ñalaaɗe ɗo fembataake, ko alarba kareere moorataake, ma wuppataake, ko asewe sakkitiinde wuppataake, wattaake ɗum ɗo. Ɗin ɗon fof, ɗin ɗon fof ko ɗi shirk. No heewi ko wona e waɗeede. Ko ko wonɗen e dogude, en fotta e mum. Ko mayde wonɗen e dogude, en fotta e mum. E ɓe wonɓe waɗde ɗin woɗaaji, suɓa ñalaaɗe ka waɗata haajuuji mum ɗin. E ɗe balɗe ɗo, ko neeɓaali, yonaali yontere. Woɓɓe ini ɗo ñande, ñande 27, saboto suumaye ɗo. Ɓe wi wo kamɓe ñande 27, haaju wattaake ka maɓɓe few. Ɗon noon suka on ari, piiji ɗin fof regilaama. Woɓɓe goto ɓe inni kamɓe 27, ye, nden no ñalande moƴƴa few. O noddi mi ɗo inni jooni ko honno watta? Kanko ko o fokkiti. Jooni noon heddike ɗo e suumaye ko balɗe ɗiɗi ma balɗe tati. Guru guru annana ƴawra, cippa, jolda, ɗum anna ha. Minen noon ko shirk. Yo waɗu. No woodi ñalande tawata hay gooto watta haaju e nden ɗon ñalande aduna Allah on fof. Nden ñalande ala. Si tawi ko fiigo min nde ɗo ñalande moƴƴa, mi yaltata e mayre. Ko fanɗi, leere o leere ko tawata e avion ji guluuji tati no wengi ka hoore weeyo. Joldoje, ƴawoje, alatoɗe, altotoɗe. Wi'ugol rawhani an ko to a woniri. Ka wiɗa rawhani an ko no woni ɗo, an ko ɗo wonɗa e dogude. Woɓɓe ko to woni dogude yaara. Donc ɗum ɗon ko shirk. Kadi tajriba ne holli wonde ɗum wona goonga. Kono ka sakkitode ɓe waɗi haaju o. Donc ɗin ɗon haray ko wattango ila e muɗum. Yimɓe no wadde shirku e muɗum ko heewi. Wallahu musta'an. Goɗɗo landi kadi o woni e leydi. Alam, o andi Saudi yiɗi. Mo faala o laamu ngun leydi ɗum yimɓe tan yo hoore. Ay, kanko ɗum o jokka. Woɓɓe landi joni daragol suumaye ɗo. Himo e leydi. Ndi leydi ɗo laamu ngun, ɓay woni joni asewe, woni Saudi yii ɓe naafi juma no weetude asewe. Kanko himo faala jokkugol Saudi, ɓe hoorida. Kono leydi makko ndin ka wonɗo laamu ngun, ɓe wi kamɓe na nden ñande, kamɓe janngo. Est-ce que no sella kanko tun ka o jokka Saudi, o hoorida e maɓɓe? Hii, no sella. Ɗo ko konngol ɗiɗi ɗi wawatake, yani, taƴede inne ko konngol gotol ngola mule ha ñande darngal ngal dari. Si tawi leyɗe ɗen, fuɗugol nange ngen no lutondiri e leyɗe ɗen, ikhtilaful matali, tawa nange fuɗitata, yiide, ɓe yiidata ndi leydi ɗo e ndi leydi to, nange fuɗa e ndi to, tawa fuɗali e ndi to. Wono enen e Saudi ɗo e piide misal. Ɗo karamo koɓɓen no waɗi pecce ɗiɗi. Jumhuru en, ɓurɓe ɗuɗde ɓen, e nder temedere nden 90 e goɗɗum. Ɓeɗo no yaari wonde si tawi leydi hoolandi, andiran taharri ɗaɓɓutugol lewru ndu moƴƴi, tawa yolo yaala ala toon, si ɓen ɗon yii, waɗɗike julɓen kala ka ɓe woni, yo hooru. Sabu Nabi sallallahu alaihi wasallam maaki, "Sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Fa in ghumma alaykum fa akmilu iddata sha'bana 30 yawman." Maaki hoorey si on yii ndu. Ɗo si on yii ndu, ɗum ɗo fewtinaka yimɓe région, ma yimɓe préfecture, ma yimɓe continent, ma yimɓe état. Ko julɓe ɓen. Onon julɓe ɓen, si on yii ndu, hoore. Si on yi'oyi juldandu kadi, taƴe. Si tawi niɓɓiti on yi'aali, hay nokku yi'aaka, timmine limore sabbordu suumaye ndun balɗe 30. Ɓeeɗo ƴetti ɗum ɗo. Ngol konngol ɗo, konngol ɗo ɓuri sellude. Woɓɓe goo yaari, ƴetti hadis Ibnu Abbas on, e madhab Ibnu Abbas on, e buy e muasirina en fewno ɗo, ɓe waɗi mo haqqiquna en, hiɓe ƴetti ngol konngol ɗon ko wonde leyɗe ɗen si tawi fuɗugol naange ngen e mutugol magge on feppondiranaaɓe, haray leydi ɓe yo haɓɓoto ma yiyani hoore muɗum. O buyno yaari e ɗum ɗon, ɓe ƴetti e batte Ibnu Abbas on, fewno Ibnu Abbas, fewno Muawiya, sonnaajo nelno suka mum, no wiye Kurayb. Sonne joom sinami fayi ko Ummul Fadl o wiyete. O neli on suka makko wiyeteɗo Kurayb yo yahu Sham. Tawi ɗum koye sabboto suumaye. On yahi Shami toon, suumaye daroyimo toon. Kamɓe ɓe yi'oyi suumaye dari, alkamta no wiyete juma. Ɓe humi. Fof yi'i lanɗo julɓen tawi ko toon woni ko Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu anhu, tawi kanko laami. O yamiri fof yo hooru. On suka o woni toon haa suumaye muuti, o arti noon Madina. Ibn Abbas landi mo inni ene ko honde ono yiɗon toon lewru ndu. O inni menen ko alkamisa no wiyete juma men yi lewru ndu. O wi Muawiya yino, o wi hi, o wi Muawiya hoori, o wi hi, o hoori, o yamiri kadi fof yo hooru. Ibn Abbas wi menen noon, ko men yiinu ɗo, ko juma no wiyete asewe. Men seerata meɗen hoorude haa tuma men yi'i ndu, ma men timmini balɗe 30. Kuraybu inni mo, "A yondinotta ko Muawiya yi'i ko hoori kon?" O wi, "Hi, hakada amarna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Hay fi Sahih Muslim. Woɓɓe ƴetti ɗum ɗo. Wala kullin joni noon oɗo Lanndiiɗo, kanko emo waawi o hoora, o fanka, o jokka haaju makko. Gooto yi'ataa mo, annda himo hoori. Amma ko ka huntoyagol, hiɗon kadi mo waawi jokkude ko ɓe hunto, ɓe taƴida, o habbo haa tuma ɓe juuloyta iidi o, ɓe yaada ɓe juula iidi. Ɓay Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam haaki, "Al iidu yawma tata'ayyadun." Iidi ko ñande iidoton wo. Torki Allah hawri en sawaba, jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kanko si mo faala mo yaltina ka o taƴi ɗon ɓay jooni, yo yaltin ka o taƴi ɗon ɓay muudo no sella ardingol ngol. Sella ardingol balɗe ɗiɗi ma balɗe tati. Juldeere nden. Haray ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude e ɗi o feƴƴitinnugol. Ɓay kanko mo fiɓi wonde haray janngo juldeere nden ko nden ñande, ñande kanko o taƴi nden. Wa jazakumullahu khairan. Problème men ɗo ko ɓe yimɓe wonɓe Sénégal ɓe tampita. Hitande ɓe ɗum. Wallahi.